الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد بندرا بجلب مجيب يدب المصطفى صلى الله عليه وسلم on biyama hayyo korka darsu men hande so Allah jabi ma en kalen bure korka kalen so Allah jabi on mankin do njulu mum holno hebitato so Allah jabi ko adi fof gido mon mo jiddon o sallallahu alaihi wasallam biye sallallahu alaihi wasallam sa jule makko gotol Allah jule ma labi sappo kanko wi buri wordude yimbe fof ko mo jangtami wiyani sallallahu alaihi wasallam o yi bure mon fof ko burdo e galle mum e besgu mum min bure besgam deysan sallallahu alaihi wasallam hadith rawah ibn majah tongode makko ujinere e temede jeenayi e chapen jedde jedde o mo modje golle o modje galle makko yumen aisha namdama holko rasulullah sallallahu alaihi wasallam galle mum o way kono monni o fewno burde pade makko o nangani min tew o wonay liggey galle makko so noddinama wayno anda he gordo o yalta o fay jama sallallahu alaihi wasallam non wordende mojjani ha tengte dido jammaje dido nyalomaje Allah yi woman yuqa shuhha nafsi fa ulaikum muflihun on kabido wordende mum on woni malado nela dentude wordende koy kanyum halki idibe on bani israel be taji en dam be nyamondiri be tajondiri woni yimbe ndeysan ene moƴƴi grand place haysa wiede adu hubba simme be kubban ma so arti galle ko piyo ko borodo wala hawla wala quwwata illa billah eden kalane qissaaje e galleji yo Allah dandu en yo Allah suurene wordede sabu so neddo woni borodo njaafa don arabe be mbi kala jikku bondo mo jogida sa woni kare sir ene suura dum kare siragal ene suura jikkuji kewdi ndeysan bandram sel ha tengte dido nyalomaji ko adi fof Allah nde wi'an yasalunaka madha yunfiqun o yaqul al af ko burti ko cakkorda ko burti so besngu ma burti galle ma burti an a burtirama ko nden cakkorda galle ma buri handude e mbudu ma bandirabe sehilabe e nam nelaado sallallahu alaihi wasallam bi lewru korka are mun ko hayyo korka ndeysan o yi lewru wonde barke wandu barke o yi Allah farli horde ndudo lewru o yi dame asaman uddire la ilaha illallah dame jaygol udde seydaneji tonge te ko seydaneji burdi mawnide tonge o yi jammanan hen buri ujunere lewru o yi on dañjo barke odo jamma o dañi on mo dañani barke odo jamma kanko woni basdo kanko woni boniraado rawahu nisa'i tongode makko ujuna didi e temdere joyi wi'ama seydaneji bondi mawdin tonge kon seydna yimbe tongaka woni yimbe ndeysan ko ma korka arab ndenjidata wofde Allah bandirabe julbe nyalomaji Allah cenda dum e nyalomaji wona nyalomaji janvier 31 Noël woni mbe jamma lelto qadar lewru korka lewru taske kuude fof kambe ko gotum ko be mbadano e korka ko dum e mbadata e yaawa e dewo yaawa e mawlud e fof ko en mbadata bone hen mbadata woni be den pudo théâtre uji fuyatonji be mbaden théâtre be jalkita Thierno bala jald be jalkita njulu be jalkita imam be mbade mum sketch ene fu eden jala mi refto kadi enen so da'ira men wi'am tan darnge daro be do wahabiyan ko yo Allah hurbe yo Allah warbe be ko sanki kuna anon an sangar nan yare halan diina nan jalkita théâtre wade ayira bana burni chomci bondi e jamma korke ene mbada bon kono habaka wuttama sekaka sa wi'ama dum do ko bida sa yama Allah yida dum do bawdo wadde fo yo wat Allah kay buri yimbe fof nelaado kay buri yimbe fof Abubakar buri yimbe fof théâtre wade Qur'an jalkire Thierno jalkire te eden gadi kala jalkirdo diine en fotna jeygol kono haalani adukaaki wuttama sekaka hasbi Allah wa ni'mal wakil woni yimbe jalkirta diine dum wadi Allah yaqul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum benna pa goto eliman goto lekat eliman lekat gayar wadini watini en jalkirta wuttum jalkirta waare mum kono habaka de hasbi Allah wa ni'mal wakil
nela sallallahu alaihi wasallam e ɗiɗo jammaji ndeysan noddowo nodda yo an jiɗɗo moƴƴere ar an bananoɗo bonande dartin ndeysan dartin korka ari hersu Allah ñalawma korka e ñal wona korka jiida wadde bakar makka jiida e wadde bakar ɓogge wadde bakar ɗo kaaba ɗo jiida Allah jogii ñalawmaji moƴƴi ɓurɗi moƴƴude aljuma ko hen jeeya leylatul qadr ko hen jeeya ñande julde tas ko hen jeeya julde korko hen jeeya an jikkuma 31 e nowel kadi jiɗɗa kadi yo wattu noon kadi jammaji korka ala ngare tuubanen Allah korka ari belɗiten e koye men belɗiten e jomiraɗo subhanahu wa taala hadis mo battinima haalde o rawahu Tirmidhi ujuna tongode makko ko 682 bandiraɓe sehilaɓe 692 nela sallah sallam wi e korka e jammaji korka ndeysan Allah ne rimɗina yimɓe jeygol jamma fof yimɓe dimɗe jeygol balɗo wadde musique noon balɗo amde noon balɗo yeɓde fuyeto noon ha wiya assalat khairu min o ɗaani o fini ko 7 heures wana tisubar wana takkosan wana dhikr wana qur'an wana wirdude lewru korka ko lewru ɓeyditade lewru rokkede Allah udditi kadoji mum nelaɗo dame asaman uddirama dame jeygol uddama seyɗineji tongama firte seyɗani o ko an woni seyɗani hoorema hay goto heɗanima rewde Allah seyɗani tongama sona seyɗineji yimɓe ɓen kam tonguetaka hay sa jengi ayatul kursi nafata ɗum noon gaare tonguen seyɗineji men woni ɓerɗe men ɗo inna nasala ammartum bisu jamma fof yimɓe ne ndemɗine hen e jeygol yo Allah rimɗin daaɗe men e jeygol bandiraɓe sehilaɓe hadith rawahu Tirmidhi tongode makko 690 bandiraɓe sehilaɓe ey nam an joguiɗo ndeysan aɗa jogui ko ɓuri dépasse jinnaɗo ma sa humtini korɗo aɗa jogui baraji korɗo ɗum kadi ustara kadi baraji maɗi an bandiraɓe sehilaɓe la ilaha hadith rawahu Tirmidhi tongode makko 697 Samba Diallo ndeysan daña koɗon ari humtade e farmata cousin ma o noon ɗo ari humtade guila 3 heures o fotke ha alaji gaydo ara alaji gaydo ndeysan Allah yarhamu alaji gaydo aranno ko hedde futuru so yimɓe ndaara humtade wallahi min gandani ko haalanno nde wono min keɗotonoko min nata tan alaji gaydo ari min ganda nde kafteruji ɗi joni humte so alaji gaydo ari tan eɗen gandi Allah yarhamu joni humte ɗum tan min nanano kono min keɗotana ko haalanno ko woni yo min perti alaji gaydo ara waajo yimɓe kono en keɗaki heewɓe men ganda ko alaji gaydo haalanno ko ndeysan waajotoɓe mbaajo en paamani tabu kafteruji ko nden pewlete nden ɓuuro addata oɗo ari ko 3 heures ari humtade anne ali a yawi arde anne Samba Kane a yawi arde humtade gila 3 heures farmata ko joni ummi enen waɗa suppu enen waɗa tufam enen waɗa bisab fatke ya hedde futuru ngara noon humtade hat Samba Diallo mettinta sa humtini korɗo a dañi baraji korɗo baraji ma ustata ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah kilo tamaroje dokkanmi yimɓe sappo daña baraji kilo sukara kilo gawri kilo gem hoore yaw e moƴƴere a anda ko nanatama aljanna bandiraɓe sehilaɓe en paye darsu men ko fate juulo giɗo mon al Mustafa sallallahu alaihi wasallam o juuli e juuluji nayyi o juuli darɗe ɗiɗi o jangi fate e simore o fonno ko joɗade o waɗa tahiyat o yejjiti o ummi dow o jokkiti juulu makko o joɗaki o oppi sunnaji ɗiɗi o joɗaki o waɗani tahiyat gadi ɗo o juuli juulu makko o timmina ha timmi o waɗi tahiyat haw gayni o sujji laabi ɗiɗi o rutti o selmini holko o waɗi ceerno Ousmane holko al Mustafa waɗi haaldu seesa o juuli darɗe ɗiɗi o fonno ko joɗade o waɗa tahiyat o waɗani tahiyat o ummi dow o juuli darɗe ɗiɗi darde fof faari o waɗi tahiyat haw gayni hade makko silminde o sujji laabi ɗiɗi o silmini o wattani tahiyat o firti ko oppi sunnaji ɗiɗi o oppi sunna joɗade e tahiyat gadi ɗo ɗum sa mankini juuluma baade wona farilla mbatta cujjata qabla salam to tawi ko farilla goppuɗa ma gadda farilla o ha gasa nde puɗɗa sujude bandiraɓe sehilaɓe aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim